alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe yeɓoɓe Polar Arab on calminama on jurama on ñaganama Allah moƴƴere. Aɗa wiya tan si ngol woni lawol ma gadingol e chaine men Polar Arab nde mbatta abonné mbaɗa partage vidéo ji ngam bandiraɓe fof mbawa naftorade. Ewa garane windere meɗen hande. Qala ta'ala, towɗo o wi wiyama towɗo firti ko Allah woni towɗo. On mbiya qala Allahu ta'ala, Allah towɗo o wi. Joni holko wi woni kay ewnade juul. Wi ɗumen ya ayyuhalladhina amanu heymon gonɗinɓe. Ya ayyuhalladhina amanu heymon gonɗinɓe. Gonɗinɓe si wiyama firti kala fof gonɗinɗo Allah, gonɗin annabi, gonɗin malaikaji makko, gonɗin defte makko, nelaɓe makko, gonɗini ñande dargo, ko ɓen Allah haaldata ɗo. Holko Allah wiyata? Allah noddi o wi kutiba alaykumus siyam, korka farlama e mon. Kutiba alaykumus siyam, korka farlama e mon. Wiyama hunde farlama e ma non firti wadde ɗum hankkante wontat obligatoire e dow maɗa. Sa waɗi ɗum daña baraji, sa waɗani ɗum daña bakat. Ete korka jeeya koye calɗi joyi l'islam ɗe annabi haalnoɗe. O wi kama kutiba alladhina min qablikum, hono farlirano e ɓen adinoɓe on. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama kutiba hono farlirano wadde firti korka hade mum farlede e dow meɗen wonɓe aduna farlede. Sabu Allah wi ko kama kutiba hono farlirano ala alladhina min qablikum e dow ɓen adinoɓe on. Korka ko farla e dow meɗen hono farlirano e ɓen adinoɓe en. Si en ƴeewi enen eɗen koora, kono kadi si eɗen jogui hoddiɓe ɓe ganduɗa ɓenne kadi ina koora. Hay sinno lebbi ɗi korten ɗi jiida, hay sinno hikka ni en pottidi, kono korkaji men ɗi jiida, lebbi men ɗi kadi jiida. Kono kam korka ko korka tan woni wasde ñamde, wasde yarde, anniyade ene rewra ɗum jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. O wi ɗum noon ko ngam holɗum? O wi ko la'allakum tattaqun, beele oɗon kula walla beele oɗon ndento. Ngam ndento ɗon, la'allakum tattaquna, ngam ndento ɗon woni kulan. O wi noon wa ya'ani hadha, ɗum firti ko woni ngam kulon korka farlama e dow moɗon hono no farlirano e ɓen adinoɓe on, beele oɗon kula. Ɗum noon firti ko korka ɓaadi koko farla anna sawma, korka de ko minal ibadat. Korka jeeya koye dewe Allah, korka koye dewe Allah jeeya. Hono no juldirta ni, hono no kajjiroyta ni, hono no jangirta Qur'ana ni, ɗum fof ko dewe Allah. Kono korka noon ko ɗum farilla, yerdirte koye juulo, yerdirte koye askude wonande kattanɗo, yerdirte koye hajjoyde wonande kattanɗo. Yerdirte koye seedade wonde deweteɗo ala so wona Allah, seedade wonde annabi o ko nelaɗo Allah. O wi kassalati, no juulu ni woni korka jeeya koye dewe Allah, hono no juulu ni, no juulu wayni korka ni ko noon wayi. On beltanama ñalawma goɗɗo garen kadi windande meɗen wonde inchallah. So wi ngol woni lawol ma gadi ngol, hara jiiɗi wadde abonné e passé, mbaɗa partagé, mbaɗa aimé, bindanɗe ɗe, saabu ko Pulare Arab woni ko janggate e oɗo page.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.